mema fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to jaaba liduɓe to beeli cowi to tienela sakoɓe to sincan sincu dañɓe to ɗayba ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji mamadou moussa ly to dara halayɓe ha to galle ceerno mamma awto ceelaw ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno hamdou rabbi to madina diaƴɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie lana ndiwa ka leydi Mauritanie ka Mauritania Airlines kikiɗe hanki ka hinde Boeing 737 kikiɗe hanki hirdanno ka leydi Tunisie ndeka yeehi ha ka ɓenni leydi weeyo leydi Algérie ko ɗon tigui ka tini pan e makka ka watti demi tour ka juuri taw ko e mbaadi jurgol atterrissage d'urgence e nder Nouakchott to leydi Mauritanie police taw ko police halfinaɓe keeri hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal taw tawi to banggue Rosso ñalawma asada hanki o ɓe kadi Mauritanie naɓe hewɓe joguiɓe kayitaji taw ko seedantagal hollide gondani e coronavirus ɓennude e nder leydi mabɓe caggal kayde teska wonde nder leydi Mauritanie test uji négatif wonɓe wonde kayit waɗeɗede kayit wondani e corona ne yeeye e nder leydi he to leydi Sénégal to leydi Mali to leydi Gambie ko dadiɓe halfinaɓe ko fati e nden ka ekkisal kaggulade kañumen tigui jiiti bateau goto ne rimdi fodde tonnuji ɗiɗi piccal jeenayyi tonnuji ɗiɗi piccal jeenayyi drogue mo hinde cocaïne to leydi Mali gendarme ɓe ɗiɗo mbarama e jango wat boniɓe mbaɗiɓe e nder falde leere kabaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Indonésie to leydi Espagne bisimilla moon ketti hotodirte joni jañoɗen ceerno jibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno jibisi safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heeɓi en ko ɓuuri ladde ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno jibisi dara moderne bonnuru mo alhaji Saydou Nourou Tall udditi demude mum ha yaaji e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Saydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall
aɓe jogii mbelema habrude bandiraɓe kala hoodere leerore ranere taal feeñi woni daara moderne Bonnuru ko duɗal keptinangal janginowal ko fate bange qur'anil karim kami ɗemɗe ɗe suko ene wawa yeynorade lappipine ɓamtare muɗuma ɗin écolaji noon ko écolaji baduɗi jungo e faandu kami laamu leydi Turki écolaji kewɗi wiyeɗi himɓe bilingue ɗi ganduɗa kala ko miijiɗa ene tawe e nder ɗiɗo hen écolaji ɗum noon ko caggal nde ɓe dartinnolngol binditagol lewru novembre hitande mayɗo ɗo henna nde caggal muɗum noon ɓe ɓeydi kalasuji jonɗi no feewi ko wayno kalasuji worɓe kame kalasuji rewɓe siftindona école rewɓe ko banggue école worɓe ko banggue ɗum jeeyi sababu aɓe kabra dendagal bandiraɓe julɓe oɗo saaha mo gonɗen binditagol ngol fuɗɗitima ngol binditagol puɗɗitigol kono e lewru janvier hitande ujunnaje nogas e goho woni 4 janvier 2021 ha fayanma 15 février 2021 ko nden binditagol ngol gasata ɗum eɗen mbi mbele tan mbadden danɗo faade daara moderne Bonnuru mo Alhaji Saydou Nourou Tall ɗin écolaji noon e duuɓi tati e bal Allah subhanahu wa taala sukorena qur'anil karim taw kadi mo winditi e école classe CM2 secondaire 6e 3e taw kadi ko duuɓi joyi tan ha fayanma duuɓi sappo e ɗiɗi suko kala ko jiɗɗa mawo yiito hen hoore makko ha no hannirta onon jinnaɓe no jiɗirɗon kala jiɗɗo hen ko laaɓi waɗete ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 393 84 84 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 912 27 15 mbadden danɗo faade daara Bonnuru mo Alhaji Saydou Nourou Tall mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela ayo bela docteur Djiby Sow wirtiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow kumpitiɗo ñabbuji cuuɗotoɗi nder ɓalli ha naata ƴiƴam ko wayno prostate hernie fibron kyste konone kadi neɗɗo gonɗuɗo e rewam estomac ɓuutowo ha heewa kala de ene jeeya e wittoji docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ene yawrani gorko gusturaɗo goragu kononne kadi debbo donkuɗo yo ella mum ara walla ni ellotoɗo donkuɗo yo ellaji mum darto fode docteur Djiby Sow ene jogui hen wittoji labɗi docteur Djiby Sow tawete ko wuuro men Kidira noon tawete ko e région Tambacounda so tawi ari ha to Kidira sara juma mawɗo walla jeere mawde nde Kidira woɗɗani galle maire wuuro ngo docteur Djiby Sow ne jogui ɗon tableau mawɗo saari hay sa namdaki maayi ɗon docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow low battery please charge on ɗo wuuro Sogi ɗo tan e balɗe seeɗa wontan ɗo e alhamisa walla aljuma so jomiraɗo hodiri ma base o fato toon to cuuɗi meɗen Tambacounda nde tawno wonɓe Tamba kami diwan Tamba kala ene namdo ene jiiɗi docteur Djiby Sow ɓattito toon docteur Djiby Sow so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal bitegal Kermassar aɗa fayi boon a ƴetti bis a wiɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia ko on joɗaniɗon pharmacie docteur Djiby Sow low battery please charge 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mo leydi Mali mbatta ko 00 221 walla ɓe 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 77 300 low battery please charge mbadden danɗo faade mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen goni e dewo bira sappo lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko mujjiɗo musidɗo men sehil men Saydou Abouba eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe ne mbattata hakkillaji fati dendagal radioji men e téléji men e émission ngaji keɓeten e téléji kala ko fati communiqué ji e ko fati e publicité ji sabu ko publicité ji e communiqué ji wondude e sponsor uji ko ɗum woni ko jogoto ɗum woni ko wurnata téléji ɗi e radioji ɗi e émission ngaji ɗi kala mbatten hakkillaji kadi e Weltare TV mbatten hakkillaji kadi e dendagal téléji men tawteɗi e weeyo radioji men tawteɗi e weeyo ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen directeur général kalfinaɗo ko fate cellal aade leydi ndi wondude e rafiji daboji o holliri tigui covid 19 ñalawma hanki o ko fate cimtol mabɓe ko fate covid 19 ko ñalawma hanki kiyiɗe hanki o ɓayini oɗon communiqué o holliri tigui ñalawma aljuma hanki o ko capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo hesɓe tawaɓe ko fiɗaɓe coronavirus e nder leydi he kala o holliri kadi ñalawma hanki o ko neɗɗo goto hawri Allah dialla bone mboros coronavirus 120 kadi e nder ɓe cellano kepti cellal men hano hannirta ni so tawi ko capanɗe jeeɗiɗo hesɓe tawaɓe ko fiɗaɓe coronavirus hen sappo e goho ko contact suivi capanɗe jeegoma heddiɓe kala koko wiyete ka communautaire o holliri kadi ñalawma hande o leydi Mauritanie ne jogui ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayyo neɗɗo taw ko antirɓe e nder cuuɗi cafriɗi wonduɓe e mboros corona e nder ɓen noon hen capanɗe jeegomo e ɗiɗon tampi sanne ma ballite to banggue fofango ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen El Koutoub wula Cheikh Mohamed Val ko Mauritanie najo cokonoɗo nder leydi Burkina Faso gila lewru marsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o woppitama ha laaɓi noon ñalawma hanki o yabbama ñalawma kikiɗe hanki o arti nder leydi Mauritanie o jabbama to bowal laaɗi diwaji ngal si to Nouakchott sanga 18h woni 6h kikiɗo tawi tigui yiɗɓe makko e koreji makko ene gaari jabbademo omo ari noon omo arde diplomate goto taw ko gollotoɗo e ambassade walla gollotoɗo e consul aji tawteɗi to leydi Maroc tawteɗi leydi Mali ko Mauritanie ko tawteɗi diplomate Mauritanie gonnoɗo to leydi Mali ko on duusimo ha toon bowal nuyoje ngal Nouakchott kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon hoorejo leydi ndi hollorama tigui kanko darino doole makko ponno o waɗi kaldigal hakkude makko e nando makko sehil makko rokko marka Christian Kabouri noon e saaha kay jillu makko ngu wanno toon e mayirɗe lewru novembre ngu wanno to Burkina Faso ko ɗum saabi noon ha oɗon wula Koutoub ay woppitede e oɗo saaha joni ha no hannirtani hono jagoɗo e wiide jagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati gueɗe nder leydi e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe ko on ɓayini kabaru o ko on kadi holliri wonde ko Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi kañum dari nde ɗon darde ha wawi woppitede e nder ndin mbaadi noon kanko jagorgal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o waɗi jettor makko e manor makko faade hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ko noon kadi faade nando muɗum sehil mum rokko marka Christian Kabouri wawɓe darade kay ha oɗo Mauritanie najo wawi woppitede hano hannirta ni arti e no leydi mum kanko jagorɗo kadi holliri wonde guila Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi guila suba kay ari e jappere laamu faade oɗo saahajo nana dari darde mum tinno dendagal Mauritanie naaɓe sokaɓe caggal leydi e nangaɓe ne biftani daha kala mbawa beele tigui ne mbawa yittede mbawa kadi woppitede gartire hano hannirta ni e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men lana ndiwaka kam leydi Mauritanie ha hinde Mauritania Airlines Boeing 737 waɗi no ñalawma hankikiɗe hanki ka waɗi atterrissage d'urgence woni tigui juurade ko ɓuuri yawde e yaccade to bowal laaɗi diwaji ngal si kanko noon ka hirdanno ko leydi Tunisie ko toon ka yaɓanno ndeka weeyo noon haka ɓenni weeyo leydi Algérie ka yaɓani weeyo leydi Tunisie ko ɗon tigui kamɓe pilotaji ɗi ɓe mbawi tigui tinde e table de bord avion o wonde ne hollira wonde fissure woni helande walla e ɓande taw ko toxe woni fissure légère ene teska tigui e nokku to ɓe mbiyata parabrise woni tigui darogal to cockpit ɗo nde ɓe teski ɗum noon ko ɗon e ɗon lana ka wenciti ka wawi ruttade to bowal laaɗe duwaje ngal Nouakchott si ko ɗon ngal waɗi atterrissage makka d'urgence tawa kadi ko ɓuuri yawde e yaccade ka juuri noon sanga 17h30 ko nden tigui arti e nder Nouakchott ka juurima noon fodde waktuji tati mini kaniseji e karallaɓe kala ne mbawi ƴuwade makka ene gollo ko ɓen tigui mbawi fewnidde kam hano hannirta ni caggal waktuji tati ɗo noon nde ka fewti ko ɗon tigui dendagal passager ji jonnoɓe makka kala fanoɓe Tunisie
kolli ko nden tigi jolti e dengal men so wana jeetato da ben ko burbe hulde dedi be non kollir tigi jaafima odo vol jaafima lana kam be mbawata tigi yaade e ka don lana tagal kayde ka artu non e ka pani hollirama non ko sanga 20h ko nden tigi ka ummiti nakcoda ya bande to leydi Tunisie ha joni kabaruji men e demgal pulara se no wimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo leydi ndi kalfinado ko fate cellal ade kanko e golledibe makko bembe kolleri bulletin mabbe de santé nyalawma subaka hande o ko fate mboroso coronavirus hono be keewede kala subaka be kolleri non e der waktuji no gasina ciakiti didi ko ujunere temedde jeedide capande jeetato e go neddo tumanobe ko fidabe corona ko beena kolkisa e dara holkiso he nona be kolleri tigi hen temedde didi capande nayo e joyo tawama e jaati ko fidabe coronavirus to be tamata bangi pourcentage ene hollira e der temedere kala hen sappo di piccal capande jeetati e nayi ko fidabe e der be fidabe kadi be kolleri tigi hen temedere neddo goto ko wiite contact CV wonde kadi temedere capande nayo heddibe kala ko ka communautaire hay neddo goto ala ko wiite ka importé be kolleri kadi e der be cellana be capande jeenayo kepti cellal men hano hanirni parti galleji men capande tato e tato ne tampi sanne ma ballite to bange fofango e der be cellana be kadi yimbe jeegomo kawri hen la jal tugge hanki faade nyalawma hande o leydi Sénégal non tuggi ko mboros naati leydi faade odo saha joni be jettima no gasi go ujunere temedide capande nayo e joyo neddo winditibe dogol corona hen sappo jeetati ujunere e temedide sappo jeetati kepti celal men hano hanit ni temedde nayo capande jeegomo e joyo kawri hen la jalla e odo saha joni ko ujunnaaje didi e temedde joyo capande jeegomo e go keddi e juude safrobe e dara hôpitaluji di leydi Sénégal ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Sénégal jagordo leydi mabbe kalfinado ko jaglew leydi kalfinado ko fate jangde leydi ndi o holliri tigi o kam hono bitedo Mamadou Talla o wadi erango faade dendangal jangobe e janginobe école kala de mbatara hakkillaji no feewi ko fate odo état d'urgence mo leydi Macky Sall horejo leydi rokkidi kay faade odo saha joni endera leydi heyo andu on état d'urgence yo andu worani be mbawa toppitade ko fate laabal be toppito ko fate cuumorde be mbawa kadi darade dole mabbe ponno mone mabbe kala darde foti darade e bangi mum woni personnel e individuel e to darde collectif kala de foti wawde darade fof non ko imbadi habade odon mboroso coronavirus o holliri non kanko Mamadou Talla o jagordo kalfinado ko fate jangde der leydi Sénégal o holliri tigi laamu leydi ndi yirendi ni million ngaji joya cuumorgal woni masque 5 millions de masque dum non ma waw feccirede der dendangal école aji jangirdi tawteedi e der leydi Sénégal kala o holliri kadi ko fa laamu leydi ndi be goti kula be goti tigi khalis kede qime ha 1 milliard 56 millions 405 millions 405 mille 500 francs CFA dum non ko ballal taw kadi feccete ko dendangal école aji leydi ndi kala pof non ko yimbadi habade e handade odon mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddeden aseta hankio jeena ya lewru silo hitande ujunnaaji didi e no gas police halfinabe ko fate keri hakkunde leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawtebe to fande roso holirama tigi nyalawma hankio e wiide be do Mauritanabe yinnobe taccude faade to leydi Sénégal yoga e holirama tigi Mauritanabe kadama taccude faade kayto leydi Sénégal taw ko jogiibe kayitaaji di reji holli tigi certificat médical wonde joomumen ko négative gondani e mboroso coronavirus laamu leydi Sénégal police leydi Sénégal salima tigi jabandebe di dona kayitaaji di don certificat ji non caggal kayde be kemno khabaru wonde der leydi Mauritanie goto e be don wadobe di don kayitaaji hebat ko koppereje juude yimbe fewna kayitaaji taw ko kayitaaji fenane woni fo certificat ji wonde joomumen e celli hayso joomum sellani wala testaka ni waawa tigi wadde dangal mum ko dum saabi non be mbaawi natti hoolade di don kayitaaji taw ko Mauritanabe umri be der leydi Mauritanie ko dum saabi non be kadi yimbe hewbe taccude be nude leydi Sénégal wala kala mo be nude jiddo be nude la budda kay be nanga joomum to leydi Sénégal to be kolki sama kambe koy mabbe holki sama be der leydi he so tawi be tawi joomum wondani rafi coronavirus ko nen be bawa taccude joomum wawa tigi be nude hano hanirta ni e der leydi he ha joni kabaruji men e demgal pulara leydi Sénégal Ibrahima Diouf ko gonnodo directeur des bureaux de mise à niveau de leydi du Sénégal ko kanyi tigi yalti aduna aleda hande o yalti aduna to Dakar heno holir kay jaande wittende Dakar active be kolleri kadi ko aleda hande woni levé de corps makko ko aleda hande o kadi o wirnete to sare gonga tawtende e ndera Grand Yoff to Dakar jaande de holleri ko mboros coronavirus ko kanyum kadi yobi fittanu makko ha joni kabruji men demgal pular to leydi Sénégal mawdo gendarme
tawteɓe to falde fatiga o holliri tigi wonde dadiɓe makko mbawi fawde e juuɗe mumen e sartaji ɗiɗi dimdunoɗi drogue hawi dukka ɗin sartaji ɗiɗi noon eɗen dimdi kene ƴimen ɗin sartaji ɗiɗi noon ɗi nangga koto nokku to wiyete Sibassor e to wiyete Mbafayan ko ɗon ɗi dangga ɗi dimdi fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e tati kilogramme de drogue mo hinde chanvre indien o holliri on drogue ɓe jinno rewni ɗum koto Fatick ɓe taccini ɗum ɓe nawa ɗum to nokku to wiyete Fissel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jaari so ko meilleur élève woni élève ɓurnoɗo ngarɗude e nder leydi Sénégal tawa kadi ko pulloɓe pullo janoɗo jokkoyde jangde mum e nder leydi France to Paris lamorgo leydi France to école lycée biteɗo Louis le Grand hollirama noon balɗe 5 hande kanko jaari so ko majjuɗo melew ko donkuɗo yitede laamu leydi Sénégal e yamirore Macky Sall o rokki yamirore faade ambassadeur mabɓe joniɗo to leydi gonɗo to Paris e awa consul général kamɓe kala nde ɓe dartono doole mabɓe ponnoɓe mbawi kadi jokkodirde e tadiɓe leydi France wondude e dendagal laamu leydi France fodɓe haalede kala kollirama beele jaari so ne yite ko ɓuuri yawde e yaccade subaka hande o kadi aseɗa subaka aleda hande o dendagal étudiant ji leydi Sénégal naɓe tawteɓe to Paris kañumen kala mbaɗi mobilisation mumen manen mabɓe kala nana jogui natal jaari so e junggo mum eɓe natri galle galle walla eɓe naata e beddaji e dendagal booli e leeɗe tawteɗe to Paris gam yidde namdade tawi ko fate jiilaw jaari so beele ɓe mbawa yittude jaari so ko ɓuuri yiile yawde e yaccade réseaux sociaux ji noon guila majjande haala faade oɗo saaha joni réseaux sociaux ji kala nana darino doole mumen ponno moni foof ne adda ballal mum ne hollira fayre mum ene hollira kadi duwawuji mumen beele jaari so ne yiteɗen ñaago Allah tan de jaari so yirte tawa ene sellina e jaam ene hisine wonde hakkille mum ha timmi ha joni kabaruji men e demgal Pulaar se ɗumima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal kaggulade woni port mo Banjul lamorgo leydi Gambie ɓe kolliri tigui ɓe nangui record woni nangugol ngol ɓe bayri hebde ko fate drogue e nder kaggulade he ko bateau goto mo hinde cargo dimdunoɗo lamɗam kañum tigui tawa e nder lamɗam he sakuji kewɗi ɗin sakuji kene qime 2,9 tonnes wona lamɗam ko drogue mo hinde cocaïne drogue mo hinde e cocaïne noon ɓe kolliri tigui oɗon bateau mo hinde cargo umni tigui koto leydi witendi Équateur ko ɗon teɓa to Banjul kanko drogue o ɗon holliram drogue tawaɗe hen noon jar mum ene qime tigui ha 88 fecce 88,5 woni capanɗe jeetati e jeetati piccal 5 million taw ko haalisa dollar so ɗum weccitama to banggue to banggue haalisa euro ene hawre 72,4 million taw ko haalisa euro e wiide kay ngal ɗo catal bitegal DLEAJ noon woni ko catal halfinaɓe ko fate haɓade drogue e nder leydi Gambie ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni laamu leydi Gambie nan darino doole mum ponno beele kay ɓe mbawa teɓade joom bateau o joom oɗon marchandise taw kadi ko Faray najo jaarowo e duuɓi 37 biteɗo Banta Keita ɓe goni koye yiilademo drogue o noon ɓe tawi tigui kene waɗa e 170 sac lamɗam ne winda hen selfine ene majjina e nder sakuji lamɗam gondi e nder bateau o ɗum foof noon koye peeje ɓe ɗon waɗoɓe trafic drogue kewi wadde ene teska noon Afrique centrale drogue kewɗo ummotoɗo to Amérique ene heewi feccide nder Afrique de l'Ouest gam yidde kay nawede to dongro Europe ha joni kabaruji men e demgal Pulaar sen wima to leydi Gambie koto leydi Mali paɗen to leydi Mali fedde halfinaɓe ko fate haɓade mbuñari e dettournoɓe koppereje leydi e burjinoɓe ngaluji leydi ndi kala woni tigui association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière woni AMLCDF ɓe mbaɗi erango fade colonel Malick Diaw cuɓaɗo e oɗo saaha joni baɗaɗo tigui mawɗo catalo bitegal CNT woni commission nationale de transition ɓe erima Malick Diaw noon nde colonel Malick Diaw nde arat tigui yeeso commission nde arat kadi yeeso laamu wawa tigui wadde déclaration biye muɗum woni dendagal ngaluji mum e jeeji mum ko jogui ko adi kay kene ƴetta golle ɓe holliri noon e kuulal kesal ngal transition laamu leydi Mali laamu leydi tawa transition leydi Mali jogui e nder tunorgal mabɓe he noon ne hollira dendagal ɓeɗon guila kay hoorejo leydi ndi transition e cikku muɗum wondude e hoore jagor mum kala e hoorejo transition kamɓe kala ɓe poti wadde déclaration c'est bien moni foof haala ko jogui ko adi kene ƴetta golle saabu kay so laamu ngu gasoyi soɓe gayni e laamu transition mone mabɓe kala koto ko yurnirte ƴeewe so tawi kay ɓoftani walla mobbani ngaluji leydi kala ne watti e jeeyi muɗum foof noon koye mbaɗi haɓade mo buñari e haɓade burjingol koppereje leydi e nder leydi he ɓe kolliri noon kamɓe commission e haalande oɗon hoore leydi hono bandaw e discours makko investissement makko o holliren tigui wonde haare makko arwanide e oɗo saaha joni ko haɓade buñari e haɓade ɓeɗon burjinoɓe koppereje leydi e dirtinoɓe haalisa leydi ɗum noon koye haareji makko ɓurɗi tengtude ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto Kuccala paɗen to Kuccala noon
noon commissaire Yamadou Goumana on kañum ardi commissariat mo Kuccala kanko e dadiɓe makko noon ɓe mbawi teɓade sagataɓe ɗiɗo taw ko wuyɓe mawɓe ne fewi molanteɓe Allah tan pinnoɓe Kuccala naɓe ɓe teɓama noon kamɓe ɗiɗo kala iɗi te hen goto ne wiye hen goto ene wiye Fousseynou keddiɗo o hen goto ene wiye Fousseynou keddiɗo o wiyete hen goto ne wiye Fousseynou keddiɗo o wiyete tigui ko keddiɗo o inde muɗum hen goto ne wiye Fousseynou keddiɗo one kañum keddiɗo o goto ne wiye Fousseyni keddiɗo ma garte inde mum ko ɓeena ɗiɗo kala teɓa nde ɓe teɓa noon iɗi teɓe noon ko biteɗo Fousseynou o noon e saaha teɓa tigui kene jogui moto Jakarta e to nokku goto lavage omo waɗi lawƴude moto o taw ko moto kelso pula caggal nde o teɓa noon holliri tigui oɗon moto mo jogui ko moto mo biftino mo wujjuno tigui e nder juma saaha kay juulal juma e nder juma tawa kadi koto leggal e nder juma o wujjuno ɗum koto juma e nder juma noon saaha juulal keddiɗo wiyete ko Abdoulaye Sanogo ɗiɗo kala noon ɓe jeeya ko nder legal bitegal Darussalam de e nder Kuccala tawi kollirama kanko Fousseynou noon nde o teɓama jogui moto o holliri tigui wol oto goɗɗo kadi ɓe gujjuno ñande jeegoma lewru silo gonɗen ndu taw ko oto mo hinde Nissan on e holmu nanoto lavage to caggal nde police noon wawi yaade galleji mabɓe ɓe tawrama tigui ɓe jogui gueɗe kewɗe matériel kewɗe moɓe gujjuno guila e ordinateur uji ha e téléphone aji ha e gueɗe kewɗe goɗɗe ɗe ɓe gujjuno e nder galleji ɗum foof tawama e juuɗe mabɓe kadi ɓe gulani dendagal koɓe takka ko kala koɓe tuma ko kala ɓe gulani e oɗo saaha joni ɓe ɓendinama e juuɗe justice koto Tombouctou paɗen gendarmeɓe ɗiɗo gollotnoɓe e nder brigade territorial mo Léré e nder région mo Tombouctou mbasi pittali men taw ko pelle ceɓetiɗe mbaɗi jangu men jooɓi pittali mabɓe e mabɓe ñande aljuma ɓennuɗo aljuma hecci hanki o e jangu ngu noon ɓe mbaɗi waɗa tigui koye saaha kay ɓe umminoto camp mabɓe eɓe jiiɗi faade poste mabɓe tawateɗo dow lawol faade Tombouctou ko ɗon tigui wat boni ɓe tuufiɓe lawol jooɓi pittali mabɓe e wiide kay e nder communiqué mo jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate défense des anciens combattant holliri tigui waɗi communiqué mum hollirde ɗeɗon tengtinde mayde nde o yettiɓe noon o duwani mamaɓe kadi o holliri tigui ɓe mayani mayde hersinide saabu ɓe mayi tigui koɓe ndena leydi mabɓe ha joni koto Kuccala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Kuccala biyetenoɗo Saydou Ndiaye ko patron ko jomma kañum opérateur économique mawɗo no fewi gandaɗo e nder falde Kuccala kanko noon kanko wonno président directeur général usine pewnowo ñamde dabeje woni rakkale ko nandi hen woni koɓe mbiyata usine de fabrication d'aliments de bétail ɓe innirɗum famaba noon ko société Ndiaye kañum e société Ndiaye frère kala kanko ardino ɗiɗon kanko jeeyino ɗiɗon société ji kanko noon yalti aduna aseda hanki o holliri jayde Mali acti ji o yalti aduna ko hanki aseda hanki jeenayi lewru silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to clinique Pasteur mo Bamako eɗen mbiya tan yo Allah jurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗɗo leydi mabɓe kalfinaɗo ko fate cellal aade waɗi communiqué mum tongode temetere sappo e tati ko fate mborosa coronavirus ko ñalawma aseta hanki o ɓayini oɗon communiqué e nder communiqué noon holliri tigui wonde ko ujunere temedde capanɗe jeegom e jeenayo holkiso waɗa taw ko tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus e nder holkiso he noon hen capanɗe joyi e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen capanɗe joyi e tato tawa fiɗaɓe tawamaɓe ko fiɗaɓe noon hen ɗiɗo koto Khayi goto koto Kogneba goto koto Kati ɗiɗo goto koto Kita ɗiɗo koto Kati kala bankoro ko ɗiɗo Ségou ko neɗɗo goto Koro ko neɗɗo goto heddiɓe kala ko Bamako noon commune A ko neɗɗo goto commune D ko yimɓe ɗiɗo piɗa toon commune 3 ko yimɓe nayo commune 4 ko yimɓe jeegom commune joyi ko yimɓe commune 5 ko yimɓe joyo commune 6 ko yimɓe nogas joyo jiita fiɗaɓe toon coronavirus o holliri kadi e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe nayo e ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirtini pati galleji men yimɓe joyo kawri e ladial leydi Mali ne yaara e oɗo saaha joni ujunnaji jeeɗiɗi temedde joyi capanɗe jeegom e joyo fiɗaɓe coronavirus tugui ko refe wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni hen ujunnaji joyi e temedde capanɗe jeegom kepti cellal mumen hen temedde nogas jeenayo kawri hen ladial e ñalawma hande o kadi leydi Mali ne jogui ujunnaji ɗiɗi temedde joyi capanɗe nayo yimɓe joñaɓe e kala quarantaine taw ko tumaɓe ya taw gondani e mboros coronavirus ene paadi holkiso men ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to cercle mo Koro woni wat boniɓe mbaɗi janguji mumen e guure tati tawateɗi e nder commune Koro e nder commune
ko poropen tawi ndara sekla mo korodi ana guri non woni ngodo wuro witengo saguru e wuro witengo kuralu e wuro wongo ene wiye dagubra ko de do gure be jani be jadi e dendangal da be mabbe woni jawdi mabbe darinde nayi e baadi be jadi hen be ummi non kambe wat boni be holiram tigi be ummi ko ndar ladde witende ladde la forêt de bombo ko tona be ummi de be ngare wuro gon non be jangu mabbe hay goto yo basani hen fittande mum kono sagata goto jaade guri he gagnima hen gagnande musnde feewinde dadibe leydi mari be hinde fama nde be nani jangu ko don tigi baawi notitade hen be baawi jettude gagnido barmudo be nawi dum to cuudi cafridim be wat boni be non jaade daabe jide nati tigi e ndara ladde hay odo sa joni cuwa tawo yitede kabruji men jolam jabiri ko to leydi Indonésie padena to leydi Indonésie non boyi en kalino hanke kabruji men lanandi waka boyinde boyinga 737 jannoka hanki taw ko ummunoka to bowal laddoje ngal Indonésie de Jakarta bawdele ngal Jakarta yannoka e ndar maaje kadde hollirama non e odo sa joni gila ka yen kay faade odo sa joni batoji e mumtobe e maaji hélicoptère uji kala nan be ko faade mbadi enquête e nyalawma hande on be koliri tigi wonde boîte noire uji didi lana ka kala boîte noire uji mum jitama yoga e kadi matériel o yoga e gede taw ko laalade ummide avion hek fuddima yitede boîte noire uji nana juude be don wadobe enquête koy losgoji be ngoni bele kay be cuwa andude non holko sabi o don accident kono be nan darino dole mabbe pon non be kewade kala saha bele be ganda holko sabi o don accident bele dendangal avion ngaji goddi fofu ene bawa rentede e accident ji badini ko to leydi Espagne a cakkitorden to leydi Espagne non teska tigi tuggi nyalawma hanki om ko toboji kewdi ndiyam wondude e glace neige kewde woni ton man ketto cimtol musidɗo men Amadou Ba ya o seydi ba ceerno gaali abouba jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɗiɓe fulɓe ko noon tigui to e leydi Espagne ceerno gaali ɓuuri tengtude ɗo ko toɓoji mawɗi jaaduɗi e keneli e jaaduɗi tigui e galasuji woni nesuji ko ɗum tigui jokki jippaɗe toon to leydi Espagne ha tengti noon to Madrid lamorgo leydi Espagne aéroport mo Baracas Adolfo Suárez kam ñallal hangal fof ko gollani caggal kam avion ji ponnoɗi jippade toon ɗum si haytinama ndettinama e ko wayno aéroport Barcelona ha e aéroport uji keddiɗi toon to leydi Espagne toon to wuuro lamorgo leydi Espagne noon e ngo wano ɓe mbayri hemo wano ngoɗo bo ko guili hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho wadde kam kala keɓɗo ko manki duuɓi capanɗe joyyi tat kam feerayi ngoɗo toɓo toon to leydi Espagne ha tengti toon to Madrid lamorgo leydi Espagne ɗum noon saabima ha yogay dongnoɓe werlaji kamen kam mbaali koye lawol kadi ñalli koye lawol toon to leydi Espagne hay ko wayno oɗo kallu biteɗo M30 e M40 toon to leydi Espagne ɗin ɗon kalluji fof ko gudduɗi ɓe donki yaade oɗo saaha noon ƴiwonde nde ko yettinde toon to wiite Aragon e toon to Catalunya mo hakkude kulhuli noon joga toon to Cantabrie e to Castilla Leon Extremadura e Navarra e Pays Basque e La Rioja ɗum en ɗo fof goni o saaha kam koye kulhuli mawɗi toon to leydi Espagne toon to wuuro lamorgo ngo noon kala kam fonnoɓe immo e yoga e nder leydi jaaha toon ñallal hangal kam koko hayti caggal kam eɗen gandi train ngaji ɗi fof koko dartina hay kam fonnoɓe yaade janggoyde kam ma ñande jeslare ko ñantigui ɓe potta ɓamtu ceerno gaali abouba ko ɗum wonno ko ɓuuri tengtugo musidɗo mon Amadou Ba ngaw Weltare TV. Amadou Ba golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe noon ko cimtol waɗanno en kikiɗe hanki ko fati e leydi Espagne bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Gaali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma janggo ma ketto musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo.